bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama yimɓe on manama e jettoɗe onon rewinotoɓe RFI fulfulde on bismama e oɗo taskaram kadi firtu kumpite pene hono no jiruɗon ɗum e ɗeɗo balɗe jawtude fitinaji kewɗi ɗi mbaɗi e nder leydi Togo pelle jambureje ma mbiya pelle société civile wonde pelle lundo laamuɗe gandini wonde jadani e yoga wayluji baɗɗi e dosɗe leydi ndi kono noon kadi e yoga dawriyankoɓe naggaɓe ɓe kolliri mettere mabɓe e ɗin seppuji noon yoga e wongotoɓe e dow médiaji renduɗi tugnima hen tafi hen kabaruji ɗi goɗani nate bahlitade vidéo uji baylaɗi kono noon kadi e bindande ƴettade tafa e inde hono Emmanuel Macron walla Ibrahima Traoré to foof wona kabaruji goɗɗi e ndeɗo yontere kadi ko hen gartuɗen ndeɗo toɓɓere ko hen bangotoɗen Moussa Oumar Bari ma waw faccirande on laɓɓinano on kala ko wawi hen andede soɗen jiiɗi hebde hen ko laaɓi oɗon ñaaga nde ndiwintoɗon min e lowre amen wewuji tati toɓɓere RFI toɓɓere FR palal FF kono noon kadi e dow médiaji amen rendo hono Facebook WhatsApp TikTok YouTube e ko nandi hen musidɓe tedduɓe rewindiɓe RFI fulfulde yo Allah ko rokken wonde jaam.